Allah daali, "Laqad radiyallahu", gomɗii Allahu on weltodi, "anil mu'minina", e gaay ɓe gomɗinɓe, "idh yubayi'unaka", tuma nde ɓe ahodaynoo e ma, "tahta shajarati", ka senngo ley leggal rimungal. Hein? Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ahodi e maɓɓe wonde ɓe femmboto, wonde ɓe yiltoto, wonde ɓe ardoyay ko arata, wonde ɓe wallay diin Allah kan. Fa alima, Allah hino anndi, ma fi qulubihim, kon kon ka nder ɓerɗe maɓɓe, fa anzala sakinata, o jippini deeƴere makko nden, alayhim, e dow maɓɓe. Wa asabahum, o yoɓi ɓe fathan, udditande, qariban, ɓattiinde, faandaa ɗon fatu Khaybara. Ɗum ɗo waɗi e sabbordu donkin ka hitaande jeeɗiɗaɓere. Wa maghanima, e jawdi kon hoyru, kasiratan, ɗuuɗuɗum, ya'khudunaha, ko ɓe hendoto ka Khaybara. Wa kana Allahu, Allah laatike, azizan, ko tedduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo. Wa'adakumullahu, Allah fodi on, maghanima, jawdi kon hoyru, kasiratan, ɗuuɗundi, ta'khudunaha, ndi hendoytoɗon. Ɗum ga ka fatuhu Makka e ka ghazwatu Hunayn. Fa ajjala lakum, kono o hawjinani on, o yaawinani on, o yaccinani on, haadihi, kungi ɓum ɗo kenen, ɗum woni ka fatuhu Khaybara. Wa kaffa aydiyan naasi, o suri juuɗe yimɓe ɓen, ankum, e mooɗon, wali takuna, e fii yo laato, ayatan, maande moolanaande, lil mu'minin, wonande gomɗinɓe ɓen, wa yahdiyakum, o fewna on, siratan, e laawol, mustaqiman, fewngal. Wa ukhra, e jawdi goo kadi, kono hoyri goo, lam taqdiru alayha, on hattanaali ndi tawa, on heɓaali feere hendagol ndi tawa, qad ahata Allahu biha, gomɗii Allah huuɓitii ndi fii mooɗon. O huuɓitanike on ndi awle goy. Wa kana Allahu, Allah laatike, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadira, ko wawɗo. Walaw qatalakum alladhina, hara haɓuno on ɓen, kafaru, yedduɓe. Ɗum woni ɓee ɗoo, ko ɗum woni 60 iwɓe Makka, Quraysh Makka ari tawi e Nelaaɗo e hooreyaagal Aba Sufyaana. Allah wi si ɓe wiino dartoto on ɗon, la wallawul adbara, ɓe huccintinayno duburuuji maɓɓe ɗin, ɓe doga, sabu hari malayka no jippinaa ɗum fof haa ɓawliti. Tumma la yajiduna, refti ɓe heɓataano waliyan giɗo, wala nasiran, wonaa walloowo. Sunnatallahi, ɗum ko laawol Allah lattingol, qad khalat, tawnongol gomɗii feƴƴi, min qablu, ko adii. Walan tajida, heɓantaa, li sunnatillahi, laawol Allah ngol, tabdilan, wattitoowo. Wa huwa alladhi, ko kanko Allah no, kaffa aydiyahum, suruɗo juuɗe maɓɓe ɗen, ankum, e gaay mooɗon, wa aydiyakum, e juuɗe mon ɗe, anhum, e maɓɓe, bi batni Makka, ka dunkiire Makka ɗon, ka sulhul Hudaybi on waɗi ɗon. Ko kanko jogitii on, onon julɓe ɓen, on piyaali ɓe, o jogitii ɓe kamɓe heeferaaɓe ɓen, ɓe piyaali on. Min ba'di an azfarakum alayhim, ɓaawo le o foolini on e hoore maɓɓe. O foolini on e hoore maɓɓe, tawi ko onon jogii victoire on, ko faandaa ɓaawo o foolini on e hoore maɓɓe ɗon. Bi maana ka ghazwatu Badrin, ka gere Badri e gereeji nokkeeli goo, nokkeeli goo, ka tawata Allah subhanahu wa ta'ala on foolini, ko ɗum woni julɓe ɓen e hoore maɓɓe kamɓe heeferaaɓe ɓen. Julɓe ɓen ɓe ferino ɓe kaaƴe, ɓe raɗino kañum heeferaaɓe ɓen, ɓe feri ɓe kaaƴe, ko ɗum woni haa ɓe dogi. Ko ɗum ɓaawo Allah daali, ɓaawo o foolini on e hoore maɓɓe. Humul ladina, ko ɓe woni ɓen, kafaru, yedduɓe, wa saddukum, ɓe sakki on, anil masjidil haram, e gaay ɓantugol juulirde Allah teddunde nden, wal huda, wal hadiya, ɓe sakkike on anil masjidil haram, gaay naatoygol e juulirde Allah teddunde nden, wal hadiya, e neldaaje ɗen, ɗum woni dammi e ngelooɗi ko ɓe ɗowi kon fii ko ɓe hirsoya ka umura. Ma'kufan, ɗii ɗoo kadi ko sakkaaɗi, an yablugha mahillahu, fii wota ɗi hewtu e nokku majji on. Allah daali, walawla rijalun, so wonaano ko tawnoo kon worɓe no nder to, mu'minuuna, gomɗinɓe, e nisaa'un, e sonnaaɓe, mu'minaatun, gomɗinɓe. Onon julɓe ɓe, lam ta'lamuhum, on anndaa fii maɓɓe. Fii wota on naatu ton waɗon gere, an tata'uhum, heɓoɗon e maɓɓe. Fa tusibakum, heɓa on non sabu ko heɓiɗon e maɓɓe kon, minhum, immorde e maɓɓe, ma'arratun, feloore, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Si wonaano sabu ɗum, Allah accayno, o yaanayno naaton piiriɗon e maɓɓe, o foolinay on e hoore maɓɓe. Kono on hawray e woɓɓe goo ton, hara ko ɓe julɓe, kono on anndaa ko ɓe julɓe. Liyudkhila Allahu, fii Allah naada, fii rahmatihi, nder yurmeende makko nde, man yasha'u, mo yiɗi naadude. Bi maana, no woodi e buy maɓɓe kadi heeferaaɓe fewndo, hara Allah no hoddiri ɓe naatoyay ka diina on say, kono so naatinii on pirii, on warii ɓe, haray hani hannde kadi jooni ɓe waawoytaa naatude e yurmeende makko nden. Law tazayyalu, hara ɓe murtuno ɗon ko ɓuri e fanɗude kamɓe heeferaaɓe ɓen, la addabna alladina, Allah subhanahu wa ta'ala daali, men lettayno ɓen kafaru yedduɓe, minhum, e maɓɓe, adaban, lette, aliman, muusuɗe. Daali, walaw tazayyalu, hara ɓen gomɗinɓe ɓisiiɓe hakkunde heeferaaɓe ɓen Makka ton, law tazayyalu, hara ɓen sortino iwi hakkunde heeferaaɓe ɓen, la adabna alladina, men lettayno ɓen kafaru yedduɓe, minhum, e maɓɓe, adaban, lette, aliman, muusuɗe, kono hiɓe ɓisi hakkunde ton. Id ja'ala alladina, anndu tuma nde waɗunoo ɓee ɗoo kafaru yedduɓe, fi qulubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe, alhamiyata, himme, hamiyatal jahiliyati, himme majjiyanko. Tuma nde ɓe soomunoo himme ka nder ɓerɗe maɓɓe, tawi on himme ko himme majjiyanko. Kon ɗum woni ɗum, Sakkagol ɓe oo ɗoo Nelaaɗo Allah e gaay naatoygol ka juulirde Allah teddunde toowɗo, o himme ɗoo ko himme majjiyanko ni. Fa anzala Allahu, Allah jippini sakinatahu, deeƴere makko nden, ala rasuli, e dow Nelaaɗo makko on, yo o jaɓu, wa alal mu'minina, e dow gomɗinɓe ɓen, wa alzamahum, o takkindiri ɓe kalimata taqwa, e konngol kulol Allah. Wa kanu, ɓe laati, ahaqqa biha, hiɓe hande kulol Allah ngol, wa ahlaha, ko ɓe yimɓe kulol Allah ngol deesa. Wa kana Allahu, Allah laatike, bi kulli shay'in, e kala huunde, aliman, ko annduɗo. Laqad sadaqa Allahu, gomɗii Allahu on goongini, laqad sadaqa Allahu, gomɗii Allah goongani, rasulahu, Nelaaɗo makko on, ar-ru'ya, koyɗol ngol, bil haqqi, ka goonga. Adi ɓe yahude waɗoygol umra on, ɓe hewta sulhul Hudaybi, ɓe sakke, tawi Nelaaɗo hoyɗiino. Hino naatoyi Makka, hino waɗi umra, hino wanngoo, hulaa hay huunde kadi. Nelaaɗo hoyɗitii ɗum sahaabaaɓe makko ɓen. Jooni non nde ɓe arnoo haa ɗon, hiɓe hoolii ɗum waɗay, ɓe hoolii ɗum waɗay. Nde ɓe hewtunoo ɗon, ɓe sakka, ronki laataade, ɓe turni. Hannde kadi julɓe ɓen sikki sikkeeji buy. Allah jippini o aaya confirmangol ɓe ko Nelaaɗo hoyɗitii ɓe kon ɗoo waɗay. Ko woni happaaka ko ñalaande honde, ko hitaande honde. Allah daali, "La tadkhulunna, la tadkhulunna, laamul qasam, nuunu tawkiidi." Wallahi on naate almasjid al harama ka juulirde Allah teddunde, inchallah, si Allah jaɓi, aminina, hara kon hooliiɓe, hara huunde on hula. Muhalliqina, hara kon fembuɓe, ru'usakum, ko'e mon ɗen, wa muqassirina, hara kon mekkiiɓe raɓɓinɗini, la takhafuna, hara on hula hay e huunde. Bi maana ɓaawo on waɗi, gayni waɗde umra on, haray woɓɓe mon fembike, woɓɓe mon mekkike. Kono noon hiɗen anndi ko fembiiɓe ɓen ɓura du'aneede. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yo Allahu on yoɓu fembiiɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allahu on yoɓu fembiiɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Laabi tati noon ɓe watti ɗon, wal muqassirina, e raɓɓinɓe. Rahimallahu al mukhalliqina. Yo Allah yurme fembiiɓe ɓen ka laabi tati ɓe watti wal muqassirina, e raɓɓinɗinɓe ɓen. Kala e men mo Allah newnani tottoygol tugal alhajju ma ɗum umra, ko yontigi fembo so mara nganto. Fa alima, Allah hino anndi, ma lam ta'lamu, kon ko on annda, fa ja'ala, waɗi, min duni dhalika, ko wuuri ɗum ɗon, tahu fatan qariban, udditande ɓattinde, bi maana fatu Khaybar. Huwa alladhi, kanko Allah no arsala rasulahu, nelɗo nelaaɗo makko, bil huda, wondude e peewal, wa dinil haqqi, e diina goonga, li yuzhirahu, fii yo feññin diina kan, ala diini, e hoore diinaaji hedditi ɗin, kullihi, ɗi fow, wa kafa billahi, Allah yoni shahidan, seede. Donc, o sulhul Hudaybi waɗi e sabbordu donkin ka hitaande jeeɗiɗaɓere, ɓe sakka. Ɓe arti, ɓe woni donkin maayi, paran dari, sabbordu paran dari, ɓe immi, ɓe yehi fatu Khaybara, ɓe heɓoyi o jawdu kono hoyri. Nelaaɗo sendi jawdi ndin ɓe hakkunde ɓe ɓe yaadunoo ɓen tun ka sulhul Hudaybi. Gooto ɓe okkoral si wonaa ɗum, si wonaa Jaafar bun Abi Taalibi hen, e ɗimmooɓe maɓɓe ɓe ɓe iwdunoo ɓen Habasha to Éthiopie. Ko nden hitaande ɗon ɓe arti ka hitaande jeeɗiɗaɓere, Nelaaɗo sendi okkori ɓe. Donc ka hitaande ɓe ari ɓe wonti ɗon haa ko arata kadi e sabbordu donki wano même ndeya hitaande rowani ɓe immi ɓe naatoyi. Ko ɗum woni Makka, ɓe waɗi umra maɓɓe on ka hitaande jeetitaɓere. Awa hannde kadi ɓe arti ka hitaande jeeɗiɗaɓere. Ɓe arti, bon, awa hannde kadi ɓe waɗoyi ko wiyetee kon Fathu Makka on hannde kadi ka hitaande jeetitaɓere. Allah daali, Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu de ko nelaaɗo Allah. Walladina ɓen ma'ahu wonduɓe e makko, ashidda'u ko ɓe ñaaɗuɓe, ko ɓe criminel ɓe alal kuffaari e hoore heeferaaɓe ɓen. Kono hakkunde maɓɓe ruhama'u baynahum ko ɓe yurmondirɓe hakkunde maɓɓe. Haray gomɗinɓe ko ni haani wa'ude. Ɓe wona yiɗindirɓe, yurmondirɓe hakkundeeji maɓɓe, ɓe wona ñaaɗuɓe criminel ɓe e junngo heeferaaɓe ɓen. Ko ni woni ko haani ɓe wa'ude, musiɓɓe julɓe. Allah daali, tarahum, a yi'ay ɓe ko ɓuri kon ka yiɗaa ɓe, rukkan sujjadan, hiɓe ruƴƴa, hiɓe sujja, bi maana hiɓe juula, yabtaghuna, hiɓe ɗaɓɓa, fadlan, ɓural, minallahi, immorde ka Allah, wa ridwanan, e yarluyee, simahum, maandeeji maɓɓe ɗin, fi wujuhihim, no ka geece maɓɓe, min athari sujudi, immorde e batte sujudeeje ɗe. Dhalika, ko ɗum ɗo, mathaluhum, woni misal maɓɓe ngal, fi tawrati, ka Tawrata, wa mathaluhum, e misal maɓɓe goo, fil injili, no ka Injila. Misal maɓɓe ngal ka Injila, ka zar'in, hino waɗira wano ngesa. Akhraja, yaltimba, ko ɗum woni fuɗimba, shat'ahu, puɗi mabba on, fa azarahu, mba mawni. Fastaghlaza, mba sukki, mba yeɗɗi, fastawa, mba towi, mba ɓanti, mba fotondiri, ala suqihi, e dow bindeere mabba on, e dow gelenji mabba on. Yu'jibu zurra, himba wela remooɓe, si remoowo yi'i mba weltoto. Allah waɗiri misal sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ni ka Injiila, liyaghiza bihimul kuffara, fii yo moninirɓe heeferaaɓe ɓen. Wa'adallahu, fodo, Allahu on fodi, alladina ɓen amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, minhum, e maɓɓe, maghfiratan, yaafuye, wa ajran, e njoddi, aziman, mawnude. Suratul Hujurati, ngol ɗo wi'iraama Hujurati kañum men, sabu fii wirngallo, fii wirngallo hino janta e nder maggol. Madaniyatun, bismillahi rahmani rahim. Allah daali, ya ayyuha alladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, la tuqaddimu, wata on ardin, bayna yaday illahi, yeeso Allah, tan feƴƴito Allah ka konngol, wata on feƴƴito Allah subhanahu wa ta'ala ko kuugal, o haɗi on ɗum. Wata on ado mo hirsugol, ñande julde donki, ñande boragol, wata on hirsu haa o hirsa. Si ko juulugol, wata on habbir haa o habbira, wata on waɗu rukuu haa o waɗa. Si ko yaadu, wata on feƴƴu haa o feƴƴa. Ko woni wo, ko woni, la tuqaddimu bi qawlin wala bi fi'lin. Wata on ado Nelaaɗo, Allah e Nelaaɗo on konngol wo kuugal wo. Hatta inna rasulallahi huwa alladhi ya'murukum wa yanhaakum. Hay Nelaaɗo Allah on kanko yamirta on, kanko haɗata on. Wa yuqalu la bi qatli wala bi dhabihatin. Wata on ado mo hirsugol, wata on ado mo wargol hay e huunde. Wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko on. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri on ɗum ɗo. Duna amrillahi wa amri rasulihi. Wa yuqalu la tukhalifu llaha wa la tukhalifu rasula. Hino firire kadi wata on lundo Allah, lundo ɗon Nelaaɗo on. Hino inne kadi la tukhalifu kitaballahi wa la tukhalifu sunnata rasuli. No firire kadi wata on lundo deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on. Wattaqullaha, hule Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, no Allah, sami'un, ko o nanoowo, alimun, ko o annduɗo. O aya jippike e nder yimɓe tato immorde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Ɓe wari worɓe ɗiɗo jeyaaɓe e Bani Salim, e fi sulhi Rasulillahi, e nder sulhu mo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi de on e heeferaaɓe Makka, wonde 10 ans de la paix, duuɓi 10 gere waɗataake. Sahaabaaɓe goo non tato yehi wari woɓɓe goo, yimɓe goo ɗiɗo. Bi ghayri amrillahi wa amri rasuli, ko aldaa yamiroore Allah e yamiroore Nelaaɗo on. On sey non Allah haɗi ɓe sabu jippingol o aaya ɗo, wota ɓe feƴƴito Allah dey, wota ɓe feƴƴito Nelaaɗo on yeeso ni. So ɗum feƴƴi, Allah daali, ya ayyuhal ladina, kono e ɓe amanu gomɗinɓe, o aaya ɗo jippike e Thabit bun Qais. O ɓantayno hito makko ngon, o ɓantuno hito makko ngon e hoore Nelaaɗo, o towni hito makko ngon dow. Allah jippini o aaya ka haɗugol mo, waajoo mo, conseilla mo, enen fof meɗen naatorɗen ɗon. O inni, kono yo gomɗinɓe, la tarfa'u, wata on ɓantu, aswatakum, hitooji mon ɗin, fawqa sawti nabiyyi, haa hito mon ngon feƴƴitoo senngo dow hito annabaajo Allah on. Si ɗon yewtudude e makko, ko taw konngol makko ngol hino telliti ɓuri konngol mon ngol. Hino naati ɗon an kadi haa nestu kay an e mawɗo ma woni yewtudude ma, an e karamoko ma, wata a jaɓu hito ma ngon feƴƴitoo hito makko ngon. Wala tajharu lahu, wata on feññinan mo kadi bil qawli, ka konngol, ka jahri ba'dikum li ba'din, wono feññiniranton yoga e makko yoga, yoga e mooɗon yoga, bi maana wata on innu mo Muhammadu hey. Haray haaniraano wi'ee mo ya Nabiyallahi ma ya Rasulallahi. Haray ko non wonɗon mo noddirde. Ma ɗum wa ya Abal Qasim, ko ayo Baaba Qasim, ko ni Al Qasim, ko ni haanɗon mo noddirde. Allah haɗi on ɗii piiji ɗiɗi, feƴƴitagol mo e ɓantugol hitooji mon ɗin e hoore makko, an tahbata, fii wota bonu, a'malakum, golleeli mon ɗin, wa antum, tawa no, la tash'uruna, on sowa anndude e jaka, ɗum hino wona sabu bonnugol golleeli mon, men ɗin. Inna alladhina, annde no ɓe, yaghudduna, do joltinayɓe, aswatahum, hitooji maɓɓe ɗin, o yilti jippi kadi e hoore Sabitu bun Qaysi toujours. Ko e hoore makko jippino ɓaawo towni hito ngon e hoore Nelaaɗo, ɓaa Allah haɗi mo, o jaɓi, o respecti, o joltini hito makko ngon, yilti aaya on jippi kadi e hoore makko. Allah daali ɓen jippiiɓe, joltinɓe hitooji mun ɗin inda Rasulillahi, takko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, e ulaika alladhina, ko ɓe woni ɓen, imtahana Allahu, ɓe Allah on laɓɓini poy, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗe, littaqwa, wonande kulol Allah, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuye, wa ajrun, e njoddi, azimun, mawnundi, moolanaandi. Inna alladhina, annde no ɓe, yunadunaka, noddayɓe ma kadi, anndu no ɓe noddayɓe ma, min wara'il hujurati, ka ɓaawo wirngal luhi. Oo ɗoo aaya kadi jippike e ngol ɗoo gorol wi'eteengol Bani Indari. Ɓee ɗoo kadi laatino ɓe noddaynoo Nelaaɗo Allah on, ɓe ewnoo mo. Ba'atha nabiyya ilayhim sariyatan wa amara alayhim, ay Uyaynata bun Husnil al-Fazzari, fa sara ilayhim, falamma balaghahum annahu kharaja ilayhim, farru wa taraku iyalahum wa amwalahum, fa sabba dhararihim wa ja'a bihim ila an-nabi, fa ja'u liyufadu dhararihim, fa dakhalu al-madina inda al-qaylula, fa nadawu an-nabiyya, "Ya Muhammad, akhrij ilayna." Wa kana na'iman fa dhammahumullahu bidhalika. Ɓee ɗoo kadi en nani, en alaa rewtaade fof, en nani ƴi'al ko janngaa ko. Ko woɓɓe goo Nelaaɗo immini imminannde, ɓe yehi ɓe ataa koye ca'un. Ɓe nanngi noon e nder ɓen nanngaaɓe paykoy, ɓe addori koye mawɓe ɓen noon ari hettugol ɓen, ɓe ari e saanga qayluula. Ko woni qayluula? Ko fewndo fana, 14 heures haa 15 heures 30, naatugol waalo fowto. Ɓe ari noon ɓe noddiri Nelaaɗo innde makko nden. Ɓe somti, ɓe ewni. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala jippini o aaya. E annde no ɓee ɗoo noddooɓe Nelaaɗo min wara'il hujuraati, immorde ka ɓaawo wirngal luhoy, ka ɓaawo heedoode hoy, ɓen waɗayɓe ɗum. Aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la yaqiluna, ɓe haqqiltaa, ɓe maraa haqqil, ɓe haqqilaali ko ɓe wowli ɗon kon, ɓe haqqilaali ko ɓe waɗi ɗon kon. Wara'al hujuraati, ay min khalfihi hujuraati nisa'i nabi, ko faandaa ɗon ɓaawo wirngal luhoy, ko ɓaawo Nelaaɗo hino ɓaawo chambre ji sonnaaɓe makko ɓen, himo ka ɓaawo wirngal luhoyji ɓaawo ton, ko ɗum woni ko addi waɗi si wi'iraani hujuraati. Allah subhanahu wa taala daali, walaw annahum, hara ɓe sabaru, ɓe muññino, hatta takhruja ilayhim, haa yalta ara tawaaɓe, ɓe yewtida e ma, la kana khayran lahum, wonayno moƴƴere wonande ɓe. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Si ɗum feƴƴi, ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe. Ko onon yo gomɗinɓe Allah, gomɗini Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. In ja'akum, si addanii on fasiqun, fasiqiijo, bi naba'in, yewtoore, fatabayyanu, taskee moƴƴa. O aaya ɗoo kadi jippike e ɗoo wi'eteeɗo Al-Walid ibn Uqba, ibnu Ubayy, ibnu Abi Mu'aytin, ba'athahu Nabi, Nelaaɗo Allah neluno o faade ngol ɗoo gorol wi'eteengol Mustalqa. Yo yahu o ƴantoya zakka jawle maɓɓe ɗen, o adda. O yehi haa ka laawol, o rutti, o hewtoyaali. O ari o inni, hey, ko ayo Nelaaɗo, ɓay mi yehi mi yottini e maɓɓe. Ɓe kaanini yewtere an nden. O wi'i wo wurii ɓe faalaa warugol lan. Araadu aqtulani, ɓe eɓɓi warugol lan. Ɓe wi'i ɓe sali, ɓe ittataa zakka on. Tawi non o fenay, ko naafiqiijo. Nelaaɗo fuɗɗi teesidi kisan furmugol konu yaha haɓoya ɓen jihaadi. Parce que haray mo jaɓaali ittugol zakka ka Islaam, haray ko keefeero, ko yo haɓe haa o itta zakka, maa haa o lutta e nder mum. On saa'i ɓaawo Nelaaɗo Allah on deesidi ɗum ɗoo, Allah subhanahu wa taala jippini oo ɗoo aaya Qur'aan, si faasiqiijo addanii on yewtere, ɗum on Al-Walid bun Uqba, taskee moƴƴa dey, faamon ko honɗum. Fatabayyanu, taskee, an tusibu, fii wota on yahu heɓoyo on e yimɓe, tusibu, fii wota on heɓoyo qawman, e yimɓe, bi jahalatin, hara ko sabu majjere anngal anndugol mon, fa tusbihu, wonton non jooni, ɓaawo on heɓike e maɓɓe, ala ma fa'altum, e dow ko waɗɗon ɓe kon, nadimina, ko ninsuɓe. Caka naa ɓe duwa ɗon waɗde ko waɗɗon kon waɗɗon. Donc, au lieu de ça, ɗo e ɗum, so on yewtaama taskee, wa'lamu, anndon ko onon e dental gomɗinɓe, anna fiikum, wonde no hakkunde mon Rasuulallahi, Nelaaɗo Allah on. Law yuti'ukum, haray mo ɗoftotono on, fii kathirin, e nder ko ɓuri ɗuuɗude, minal amri, e fiyakuuji ko yamirayno ɗon mo kon, la anittum, on tampayno, on rondotono bakkaatu, on heɓayno bakkaatu. Walakinna Allah, ko woni Allah, habbaba ilaykum, o suɓinii faade e mon, o yiɗinii on al imaana, gomɗinal ngal, wa zayyanahu, o cuɗii ngal, fi qulubikum, ka nder ɓerɗe mon, wa karraha, o añini, ilaykum, faade e mooɗon, al kufra, keeferankaaku ngun, wal fusuqa, e faasiqiyaagal ngal, wal isyaana, e yeddugol ngol. Ulaa'ika, ɓen ɗon, humur rashiduuna, ko kamɓe woni feewuɓe ɓen. Ɗum ɗo fadlan, ko ɓural, minallahi, immorde ka Allah, wa ni'matan, e neema. Wallahu, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, alimun, ko annduɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo e ñaawoore makko nden. Wa in ta'ifatani, si tawi woni feddeeji ɗiɗi kadi, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen, iqtatalu, ɓe piiri, o aaya ɗo kadi jippike e hoore Abdullahi bun Ubay bun Salul, ɗon anndi ko kanko woni hooreejo naafiqiiɓe ɓen e ɗimmooɓe makko ɓe. Wa ashaabu, e ɗimmooɓe makko ɓen. Wa Abdullahi bun Rawaha, e oo ɗoo wi'eteeɗo Abdullahi bun Rawaha, oo ɗoo ko sahaabaajo Nelaaɗo laaɓuɗo poy, al mukhlas, laɓɓinɗo, e ɗimmooɓe muuɗum ɓen. Fi kalamin kana baynahuma fatanaza'a. Yewtere yani hakkundeeji maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɓe pooɗondiri. Waqtatala ba'duhum ba'dan, piyi yoga e maɓɓe yoga. On saa'i fa nahahumullahu an dhalika wa amarahum bis sulhi. Allah yami, haɗi ɓe e ko ɓe waɗi ɗon kon, o yamiri ɓe ɓe moƴƴintin hakkundeeji maɓɓe. Allah noddiri ɓe ɓe ɗiɗo kala innde gomɗinɓe. Ɓeeɗa ko naafiqiiɓe, ɓeeɗa ko gomɗinɓe laaɓuɓe poy, kono Allah hawtindiri ɓe fof, noddiri ɓe innde gomɗinɓe. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, ko onon yo gomɗinɓe. Wa in ta'ifatani, si tawi woni feddeeji ɗiɗi, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe, iqtatalu, ɓe piiri, maa ɓe wartindiri, haray onon julɓe hedditiiɓe ɓen ko waɗɗii on wonaa jinngugol. Fa aslihu, ko yo on yahu moƴƴinoyon, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Fa in bagat, si yiltike, bewiti, tooñiti, ihdahuma, goɗɗo e maɓɓe, ko fedde Abdullahi bun Ubay bun Salul nden, ko nde woni ko faanaa si yehi ɗaɓɓitoyi kadi. Alal ukhra, e hoore ndeya, e hoore Abdullah ibn Rawahatul Ansari. Haray fa qatilu allati, yahe non haɓoyon nden fedde tabghi bewnde tooñi, hatta tafi'a, haa nde rutto, ila amrillahi, faade yamiroore Allah nden, ɗum woni sulhu on. Fa in fa'at, si nde artike, nde arti, nde ɗoftike gollitirgol Qur'an on e sunna Nelaaɗo Allah on, fa aslihu, haray moƴƴintine kadi haani baynahuma, hakkunde maɓɓe, bil adli, no nunɗiri, wa aqsitu, nunɗon. Inna Allaha, no Allah, yuhibbul muqsitina, himo yiɗi nunɗooɓe ɓen. Innamal mu'minin, innamal mu'minuna, annde no gomɗinɓe ɓen ka tigi tigi, ikhwatun, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Fa aslihu, moƴƴine, bayna akhawaykum, hakkunde neene gootooɓe mooɗon ɓen, wattaqullaha, hulon Allah, la'allakum, hino gasa onon, turhamuna, on yurmoyte. Donc, gomɗinɗo sinuwaajo, gomɗinɗo maninkaajo, gomɗinɗo américainjo, gomɗinɗo pullo Fuuta, gomɗinɗo arabuujo, gomɗinɗo soosoojo, gomɗinɗo forestierjo, ɗum ɗo fof ko neene gooto, baaba gooto. Musidɓe julɓe Guinéen ɓe, itten o racisiyaagal hakkunde men. Ko en 95% de musulman. Ɗum no firi ko en 95% de neene gooto, baaba gooto. Accee wonen neene gooto, baaba gooto, ko Allah waɗi en ɗon. Ko waawata en noon wallitaade yo ɗum wuuru ko nguu laamu, ko o gouvernement. Wallahi ko o gouvernement, ko bee yewten goonga, ko berɗe ɓatti o hatta mayɗo nawnuɗo fesa. O ngeli ko kamɓe gouvernement on, sabu nomirgol racisiyaagal, nomirgol giɗaale e ittirgol giɗaale, hein? Ko ɗum ɗo woni wonde sabu racisiyaagal ngal wona e junngo men enen ley ga. So wonaa ɗum, enen ley ga racisiyaagal ngal hino hakkindi hakkundeeji men. Allah daali, "Ya ayyuhalladhina amanu," kono yo gomɗinɓe, "la yaskhar," wata jalu, "qawmun," yimɓe, "min qawmin," immorde yimɓe goo, ta gooto jalu goɗɗo. O aaya ɗo kadi jippike toujours e Sabit bun Qais bun Shamas, hein? Haythu dhakara rajulan min al ansari bi su'in dhakara, amma kanat lahu yu'iru biha fil jahiliya, fanahahu Allahu an dhalika, "Ya ayyuhalladhina amanu bi Muhammadin wal Qur'ani," yani Sabit bun Qais, "La yaskhar qawmun min qawmin ala qawmil ansari." Ko kanko Sabit bun Qais, o sifi e hoore gorko goo ansariyankeejo ton. Ngikku jaahili ko wowno waɗde feendo jaahili, o jali mo. Allah jippini o aaya, o inni, "No, tan waɗ ɗum, kono yo gomɗinɓe. La yaskhar, wota jalu, qawmun, yimɓe, min qawmin, immorde e yimɓe goo, asa no tanƴina, an yakunu, nde ɓen jalaaɓe wonata, khayran, ɓurɓe moƴƴude, minhum, ndi maɓɓe kamɓe jalɓe ɓen. Wala nisa'un, wona sonnaaɓe kadi duwaaka jalde, min nisa'in, immorde e sonnaaɓe goo, fii honɗum, asa hino tanƴina ɗon kadi, an yakunna, nde ɓe laatoto kamɓe sonnaaɓe jalaaɓe ɓen kadi, khayran, ko ɓe ɓurɓe moƴƴude, minhunna, ndi maɓɓe kamɓe jalɓe ɓen." Oɗo aaya kadi jippike ka fii affaire sonnaaɓe ɓen. E sonnaaɓe ɗiɗo, e immorde e sonnaaɓe Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam tigi, sakhirata, kamɓe ɗiɗo ɓe jali, bi Ummi Salama, zawjin Nabi, ɓe jali sonnaajo Nelaaɗo o, maaketeeɗo Neene Salama. Amma sonnaaɓe ɗiɗo jalɓe ɓen, fii ka teddingol sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, bi maana ka teddingol ɓe, inɗe maɓɓe kamɓe jalɓe ɓen ɗiɗo waɗaaka. En jantotaako innde maɓɓe kamɓe ɗiɗo jalɓe ɓen, ko jalaa ɗon ko Ummu Salama woni ko jalaa, ko innde on ɗon addeten. Ɓaa kamɓe ɗiɗo ɓe jaliima, Allah subhanahu wa ta'ala on jippini o aaya ɗo haɗi ɓe e ɗum. O wi'i wota sonnaaɓe kadi jalu sonnaaɓe few, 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 haray ɗum waɗataake. Hein? Amma ka adresse worɓe on ɗa, ko Sabitu bun Qaysi woni ko faandaa. Hein? Amma ko ɗum woni ka sonnaaɓe ɓen ɗa, ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen tigi woni ko faandaa. Allah daali, "Wala talmizu," wota on aybindinir kadi, "anfusakum," wonkiiji mooɗon ɗin, wota woɓɓe e mooɗon aybin woɓɓe, wota on waɗu ɗum, ɗum ɗon kadi waɗataake. Wota on aybin hoore mo'on. Ko wano non, "Wala tanabazu," wota on bugondir, wota on jammindir kadi, "bil alqabi," inɗe bonɗe, wota on ferondir e mooɗon, jammindiron inɗe jaahili. Goɗɗo, baaba makko, no gasa ñawli dammil, wallahi. Ka o timmini balɗe jeɗɗi, no gasa baaba makko ñawli dammil, no gasa tori, no gasa ko bajjum yeeyi soodi dammil, hirsi ngel, fembi mo innde ɓurnde e labeede, yon o no daro yuppo tuuba ɗo hannde jammito Ronaldo, ma jammito Messi, ma jammito Obama, ma jammito ɗum ɗo, ma jammito ɗum ɗo, ma jammito 50 Cent e ko nantata ɗin bandiiji yimooji e Michael Jackson e ko nandita tawi ɗum, Bob Marley e ko nandita tawi ɗum, yo jama on wattu yeeri. Bi'sa lismul fusuq, boni innde fasiqiyaagal, ba'dal imani, ɓaawo innde gomɗinal ngal, wa man lam yatub, kala mo tuubaali e ɗum, himo jali goɗɗo, ma himo jammi goɗɗo, ma himo aybini goɗɗo, so tuubaali, Allah daali, fa ulaika humu zalimun, haray ko ɓen ɗo woni tooñooɓe ɓen. Ya ayyuhalladhina amanu, kono e gomɗinɓe, ijtanibu, woɗɗite, kasiran, ko ɓuri ɗuuɗude, min az-zanni, immorde e sikke. O aaya ɗo kadi jippike e worɓe ɗiɗo, sahaabaaɓe Nelaaɗo tigi tigi, ɓe ño'i ɗimmoojo maɓɓe, tawi le kamɓe ɗiɗo ko ɓe julɓe. Ɓe sikki, wa zanna bi Usamata khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɓe sikki wonde Usama, kurkaadu Nelaaɗo on ɗo, zanna sawi, sikke bonɗe, ɓe sikki mo ko haana, wa tajassusan, e wiƴƴitagol, indahu, ka makko. Ma qala Rasulullah, ko Nelaaɗo maakani li Usama, an utihuma, yo jonnu ɓe, fanahahumullahu an dhalika, Allah haɗi ɓe, azanna, e sikkitagol ngol, wa tajassusi, e wiƴƴitagol ngol, wal ghaibati, e ñoore nde. Fa qala, Allah daali, ya ayyuhalladhina amanu, kono e gomɗinɓe, maana Nelaaɗo nelu Usamata bun Zaydi, ɗon anndi on ko kurkaadu Nelaaɗo non. Nelaaɗo neli mo ƴettugol goɗɗum jonnoya ɓe, kamɓe sahaabaaɓe ɗiɗo, ko ɗum woni ño'uɓe mo ɓen, e sikki mo sikke bonɗe. Ɓe faami wonde mannaray o ɗuyti ko Nelaaɗo jonni mo kon, yo o jonnoy ɓe. Donc ɓe ño'i mo, ɓe sikkitii mo. Allah jippini o aaya on, ya ayyuhalladhina amanu, ijtanibu, woɗɗitee, kathiran, ko ɓuri ɗuuɗude, mina zanni, immorde sikke, inna ba'da zanni, annde ko ɓuri yoga e sikke, ismun, ko bakkaatu tun naadata. Wano ko ɓe sikki ɗon kon e Usamata bun Zaydi, tawi ɗen sikke ɗon ko bakkaatu naadata, ɓay hari naa goonga. Wala tajassasu, wata on wiƴƴondir, wi'ugol kadi men tefay men annda, tawi ko jonni men ɗo, Nelaaɗo jonni mo, tan waɗ ɗum. Wala yaghtab, wata ño'u, ba'dukum, yoga e mon, ba'dan, yoga. Ayuhibbu ahadukum, ka goɗɗo e mon no yiɗi, an ya'kula, nde o ñaamata, lahma akhihi, tewu musiɗɗo makko, maytan, hara on ko mayɗo. Yo musiɗɗo mon waalo, maaya, jiiba, tawa ngun tewu ɗon taƴete jonne ɗon ñaamon. Ka goɗɗo e mon no yiɗi ɗum, goɗɗo e mon yiɗaa ɗum, fakarihtumuhu, on añii ɗum ɗon ka. Awa añiri ni kadi ko wiyetee koññoore ko gootum. Sa ño'ii goɗɗo, haray ko tewu makko ngun wonɗaa ñaamude. Wattaqullaha, hulee Allah, inna Allaha, no Allah, tawwabun, ko jaɓoowo tuubuye, rahimun, yurmeteeɗo. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe, inna, menen, khalaqnakum, men tagii on, min dhakarin, immorde e gorko, wa untha, e debbo. Bi maana immorde e baaba meɗen Adama e neene meɗen Hawwaawu. Ɓaleejo me'en e daneejo, fow muɗum ko e nokku ngootun woni ko tagaa. O aaya ɗo kadi jippike fii Thabit bun Qays. E Thabit bun Qays tigi, haythu qala ar-rajulu, anta ibnu fulanata. Nazalat fi Bilalin, mu'adhdhini an-nabiyyi, wa yuqalu nazalat fi Bilalin mu'adhdhini an-nabiyyi, wa nafarun min Qurayshin, Suhayl bun Amri, wal Harith bun Hisham, wa Abi Sufyan bun al-Harb, qalu li Bilalin ama fathi Makka, haythu sami'u adhana Bilalin ma wajada Allahu wa rasulahu rasulan ghayra hadha al-ghurab, faqala Allahu ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Bi maana min Adama wa Hawwa. Ɓe wi'i en ka tafsir, o aaya ko jippi ko e hoore Bilal bun Rabah, woɓɓe goo Aarabuɓe ɓi lasiliiɓe proche ɓe Nelaaɗo tigiri, ɓe situɗen inɗe mun ɗo ɓe jali mo. E Allah e Nelaaɗo on kamɓe ɓe ronku heɓude ko noddinana ɓe so wonaa ngel colil ɓalewi. Allah jippini o aaya no, tan wowlu ɗum kono yo yimɓe. Ɗo o wi'aali gomɗinɓe, ɗo julɗo e keefeero fof o hawtindiri o noddi. O wi'i on fop men tagi on immorde e gorko e debbo. Wa ja'alnakum, men waɗi on non hannde kadi shu'uban, leƴƴi leƴƴi, men waɗi ɓeeɗa fulɓe, ɓeeɗa soosooɓe, ɓeeɗa faranseeɓe, wa qaba'ila, e gori gori. Kono ko men waɗiri ɗum, naa sara e ɓeeɗa no ɓuri ɓeeɗa, maa ko ɓeeɗa men ɓuri yiɗde, ko men waɗiri ɗum.